assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno kadi en garti e windande men hande. Allah wallina on noon en jangi bismillahirrahmanirrahim, en jangi alhamdulillahi rabbil alamin, en jangi arrahmanirrahim, en jangi maliki yawmiddin, en jangi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kano ɗen ko ihdinas siratal mustaqim. Wadde ngaren reftumu ha gaynen ɓennen siratal lazina an'amta alayhim. Bismillah, naatenen jangde. Gadden kuɗol alwala ari ɗum ɗo momtoɗen ha gaynen. Bismillah, naatenen jangde. Gadden kuɗol ɓalewol, gadden ɓalewol. Bismillah, ɓalewol jam. Joni janguno ɗon ko alif ha mawɗo del juburna alif taƴƴo alif lam saridu ara alif ɗa'a koyngal alif lam mim siñiiƴe juburta gaaf toɓɓuɗo juburiya mimarak ko ɗo jarano ɗon ɗum woni ihdinas siratal mustaqim. Hande noon oɗon janga nde ɗo windande. Ayi, sa ƴeewi sareedu artiɗo, ara artiɗo, alif arti, ay ɗa koyngal arti. A famide? Alif ari, ay lam ari. Hande ko nde harfere ɓeydi e windande ma woni zadelo. Jubriya arti, nunrak nani. Alif arti, juburna arti, ayna dariɗo arti, mim arti, juburta woni ta jorɗo ay arti, ayna baaliɗo woni en dariɗo, lam arti, ayde juburiya arti, ha mawɗo arti, mimarak arti. Ndeke nde ɗo windande hewde ko zadel tan ɓeydi hen ko wujji ko. Ɗum ɗo tan o tan janguɗa hande zadel. Ko heddi ko fof ko dow to woni. Ɗum noon wadde en paami ɗum ngaren momten ɗo. Wadde hande ko sareedu ara alif ɗa'a koyngal alif ay lam ko zadel tan hande ɓeydi. Zadel tan janguɗa hande. Zadel jubriya nunarak ɗo woni siraɗal lazina ko ni windirte. Siraɗal lazina ko ni windirte. Ay alif nani, ay juburna nani, ayna dariɗo nani, mim nani, ay ta joɗo nani. Ko ni an'amta windirte. An'amta ko ni windirte. Alif juburna ayna dariɗo
mim ta jorɗo a wiyama juburta so adima ta jorɗo so woni sakket juburta so woni sakket wiyete ko ta jorɗo ay ayna baaliɗo e ayndari ko gutum so adima e bindol ene wiya ayna baaliɗo hakkunde biyol wiye hakkunde bindol wiye aynadariɗo ɗo waɗi ko woni koye hoore bindol ayna baaliɗo ɗo woni laam ɗo woni jubriya ɗo woni ha mawɗo ɗo mimarak gasi ɗum woni alayhim e alayhim ko ni windirte wadde windande men hande nde wiyete ko siratal lazina an'amta alayhim siratal lazina an'amta alayhim ko ni windirte wadde andi hande holno bindiranmi siratal lazina holno bindiranmi an'amta alayhim wadde a faami ɗum nden noon mbaɗen daniyenne ko tuggiɗo faade ɗo woni siraɗa tuggiɗo faade ɗo woni allazina tuggiɗo faade ɗo woni an'amta tuggiɗo faade ɗo woni alayhim gasi siraɗal lazina an'amta alayhim mbaɗani mbaɗani siraɗa ko saridu mbaɗata ara alif ɗa koyngal allazina o mbatta ko alif mbaɗa laam nani allazina ay nani alif mbaɗata mbaɗa laam ay ko za del ɓeydi hen hande a jangino del toɓɓano hande noon toɓɓuɗa toɓɓere wotere e dow del he wonti zadel jubriya nunarak wadde adi ko siraɗa allazina rendin mbiya siraɗallazina siraɗallazina ngara jokka ɗum ɗo woni an am ta ay ko an am ta ana amta mbatta ko alif mbaɗa juburu na mbaɗa ayna dariɗo mbaɗa mim mbaɗa ta jorɗo so gasi so yawindo alayhim mbatta ko ayna baaliɗo mbaɗa laam mbaɗa jubriya mbaɗa he mawɗo mbaɗa mimara gasi ala ko woni ɗo ka jangano ko zadel tan goto ɓeydiɗo hande ko heddi ko fof jangama to bismillahir rahmanir rahim to alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ɗon kanoɗa ko woni toon ko kañum arti ɗo henne ko zadel goto ɓeydiɗo hande ko heddi ko fof to so ɗiggi ga ɗiggi so ɗiggani ga ɗiggani ɗo mbawata andude dow o ɗiggi walla ɗiggani ɗo ngawata andude dow o ɗiggi walla ɗiggani ɗo waɗi siratal lazina an'amta alayhim ko ni windirte o sa noon gitten ko wojji ko bindi ɗi gartene majji wadde ko ɗo woni saredu ko ɗo woni ara ɗo woni alif ɗo woni ɗa koyngal ɗo woni alif ɗo woni laam ɗo woni zadel ɗo woni jubriya ɗo woni nunarak kasi ɗo woni alif
alif nani juburna ayna dariɗo mim ta jorɗo ɗo woni ayna baaliɗo ɗo woni laam ɗo woni jubriya ɗo woni ha mawɗo mimarak gasi gitten boɗeji ha laaɓa garten hen kadi ayi mbaɗani saridu onayide ay saridu onayi saridu momtuɗo eywa jignagen ɗo woni saridu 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 ɗo woni ara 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 ɗo woni alif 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 ɗo woni ɗa koyngal ɗa koyngal ɗa koyngal ɗo woni alif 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 ay ɗo woni laam ɗo woni laam ɗo hande tan janguɗa zadel ɓolo ko ɓeydi e windande nde hande ko zadel tan ɗo ko jubriya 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 ɗo ko nunarak ɗo ko nunarak nunarak ɗo ko alif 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 ɗo ko juburna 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 ɗo ko ayna dariɗo ayna dariɗo ayna dariɗo ɗo ko mim ɗo ko mim ɗo ko mim ɗo ko ta jorɗo ɗo ko ta jorɗo ayde ɗo ko ayna baaliɗo ayna baaliɗo ayna baaliɗo ay ɗo ko laam ɗo ko laam ay ɗo ko jubur ya jubur ya ɗo ko he mawɗo he mawɗo ha mawɗo ɗo ko mimarak a faami ɗon de ngara momten peste ɗe lesɗe ha laaɓa cer kadi en gandi ɗo kadi en mbaawi ɗo sen mbiyama yen janguɗo dow fuɗɗora bange ma ñaamo paya bange ma nano adi ko saridu rewi hen ko ara rewi hen ko alif rewi hen ko ɗa koyngal rewi hen ko alif rewi hen ko laam ko zadel tan ɓeydi hande e windande nde rewi hen ko jubriya rewi hen ko nunarak ɗon timmi jippo less bange ma ñaamo paya nano adi ko alif rewi hen ko juburna rewi hen ko ayna dariɗo rewi hen ko mim rewi hen ko ta jorɗo ɗon timmi garana ayna baaliɗo laam jubriya he mawɗo mimarak ɗum ɗo joni so ɗiggi andu ene winda ko heewi ene winda ko heewi mi wima fatiha ene hen karfeje nogas e goo ko ɗen mofti e nder fatiha sa jangi fatiha a wawi limto ngo timmi andu karfeje nogas e goo a jangi ɗum a tinani a jangi ɗum a tinani kaddotoɗa karfeje jeeɗiɗi ɗe ngala e fatiha ɗenne kadi mon jangoyɗe bange haɗa jiiɓade hande ala ko ummini en so wona tan ɗeɗo karfeje saridu ara alif ɗa koyngal hande umminen tan ko ɗeɗo karfeje alif laam zadel jubriya nunarak hande ɗe tan jangaten alif juburna ayna dariɗo mim ta jorɗo jangen ɗo ayna baaliɗo laam jubriya ha mawɗo mimarak gasi itta ko wujji ko ha laaɓa hankadi a faami windande ma heddi ko janga
jangen saridu ara alif da koyngal alif lam zadel ko wojji ko hande nguda hande ko ɓori ko fof jangama zadel jubriya nunara les alif juburna ayna dariɗo mim tajorɗo ayna baaliɗo lam jubriya ha mawɗo mimarak gasi ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañi ɗon jangon ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon sara makko o holla on o walla on ha jiyon lawol on donkiɗo mo saggito on caggi nodde 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li saggir saggere ma saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo nadde e jangde he bisimilla ma ndewa ɗon ngara kalɗa serɗiji ɗi aɗi belma naata a yiɗa gacciɗa ndeeƴa joni noon ɗo woni Dental Dina TV to YouTube to YouTube naaɓe on calminama on juurama oɗon mbiye yon jaltin yon jaltin ndendine balle jingue oɗon balle oɗon jingane to gonɗon ɗo oɗon cuuɗiɗi oɗon jangaton ngare e numéro mon he on wonɓe Facebook oɗon to oɗon jangaton ngare balle jingue mbimi on ngare balle jingue mbimi on kadi aset garowo o so Allah jaɓi heblo ne waɗe jango pular walla jango alkul arab bisimilla muɗum ara windo hade fuɗɗade aset 21 garowo ɗo eɗen ganni wadde heblo heso beele ɗum jango e nder korka he mbawon dañde ko ɗon dewra Allah ɗum noon wadde kala jiɗɗo yentodirde hen numéro o nan ɗon 00221 77 906 14 81 ngara bindoɗa mbaɗa yaya mbaɗa linjiya wasabo ngara kala indema yettode ma ngara kala sarɗiji ɗi belma nata ila gacca onon wonɓe Dental Dina TV onon wonɓe Dental Facebook balle mon jingere mon sohlama ngare jingue ngare balle hoto hay goɗɗo hoore moƴƴere nde nde moƴƴere fof ndendinde wadde ndendinen mbaɗen numéro he so orange mon so Wave monogram mbaɗen hen ballen jinguen ala suka ala mawɗo kala janggo hen tan wiyama noon waɗa hen ko mbawɗa ndendinen ɗum wawa wallude duuso e korka he keɗen jangguide e nder korka he yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reeno yo Allah gondinire bawol ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam